Musidɓe, mi yiɗi kon fof mi nanndo soɗe jam. Alhamdulillah, miɗen e jam. Jentanela Fatou, homo Mariam Touré walli, mo fof men annduɗen Fatou Janjan, ɓaawo Mariam Touré. Jentanela mo merta e mo, s'il vous plaît. Kika mi lanndo ma Fatou, ene, jaka ko yahaynoɗa kon restaurant ɗo fof yalton, o yaltinama eɗa ɓorni conci labaɗi, conci laaɓuɗi, hunde fotunde, hunde newinde. Ene, e hande, ko honno ɗum no wayri? Ah, ɓe sansi nan. Ko ɗum aden iiɗo. Donc, nden moƴƴere waɗetende ɗon. Hari ko fiyo goɗɗum heɓo ɓe mara ka ko won ɗum. Par ce que minen min ala faltade. Min ɗe balɗe feƴƴuɗe ɗo goɗɗo e landino lan hunde nayi. Goɗɗo landino lan hunde. Wayni, "Ah, on to Fatou. Fatou mo Marama Touré men wayrimo yiwde. O yehi leyɗe Porto." Ay, min hayni toon ɗa jogii basin, piiji ɗin fof, téléphone ji, piiji ɗin fof no timmi. Minen sikkude a wonino ni femme d'affaires, tawata aɗa mari makiti yeɗɗuɗum. O, ɗum ɗo na suudu ni. Ko jaare liɓa ɗo, ko koccu liɓa. E hoore ma selle. Suudu men ɗum kan awa. Ka, ko suudu amen ɗum men ɗiɗo kan awa. Awa, joni, Non, kono ne, o hoore wuro ngo. Joni ko honɗum marɗa ko ɓeydita ɗon, Fatou, fiyo yimɓe ɓen anndu ko honɗum woni feƴƴude hakkundeji mon, onon e assistance humanitaire. Naam. Hi, si tawi woni, one maɓɓe koye tumbodiri. Si tawi woni golle ko ɓe ni kon ɓe gollanami tan ɓe continue ke e ɗum ɗon. Haɗa ko men goto. Si ɓe ni joni e, ɓe ti joni juuɗe amen tunno. Ɓe walli men ha fewndo ɗo. Joni ɓe walla men amen hen ɗo ko men jogi, ko ɓe jogani men ko fop menen kadi. Ɗum ɗon min faala. Naam. Joni min haynino kadi, Madame Touré, min hayni noon ka aéroport. Hay min hayni kemma, min hiima kadi ɗa jogii passeport. Min nani piiji bo a yehino e Dakar, a yehino e leyɗe Porto. Oh, oh. E ɗum nden lowre ɗon kadi ko honno wayri, Fatou? Mi andi debbe naɓi men Conakry. Naam. Min moƴƴini passeport uji ɗin. Naam. Min arti, kono noon min yaali ay ko inte ɗon aéroport, na fi kam min feƴƴere. O yehino ambassade, ko wiyete kon ambassade ne? Yi, min hewtali hay ɗum ɓe, minen min feƴƴali Conakry ɗo. Donc, Awa iya ɗon no ha addi fewndo ɗo. Ɓe tefata, ɓe yenata, ɓe jokki haaju maɓɓe. Naam. Hay ko min ñaama, waɗi e suumaye. Donc, ko Allah taƴinani on kon fuu. Depuis hewti arɗa wullitiɗa fi moto on, ɓaya tawal moto on no gaari, tawi moto on no gollude. Tawi moto on no gollude. Ɓay o dogi, a haalaniɓe ɓe o monike. O ƴetti moto o, ƴettere mon e ɓe addi ndu. O artiri moto on, o junnutuma. Depuis on tumati on faltondirali. Min faltondirali. Awa, ɗum noon ko. Musidɓe, on jenti ko vidéo Fatou ko haali, c'est vraiment incroyable. Hande, ma heɓa courage njano e fiya golluɗe golle ɗe Mariam Touré gollata. Ko tawata vraiment, c'est vraiment incroyable quoi. Fatou, mo fop andi on. Min ɗe on haqqille mum en timma. Fatou ko tawata e woni ni ko ɓanni fayda hitande. Kañum Fatou e Mariam Touré, e Mariam Touré no ƴeewa jippora fi Fatou. Hande nani ko Fatou expliqué kon. Wondema passeport ji makko ɗi moƴƴinama kono hiyali a aéroport. E mi faala to andinde, jama no dowa famude. Fatou wona kanko tun dowa wallede. Hande Mariam Touré no mari o assistance humanitaire makko, ko fi wallugon kala besoin ɗe ballal, na fi goto. Mais so yi hande Mariam Touré, par ce que ko ka wonɗo premier cas, e min mi hi'i, min naali waɗali ko tawata Mariam Touré no jokki goto, no jogiti goto, ka goto, hanko yahata hitande, hanka ɓannata duuɓi ɗiɗi. E ɗo andi konto probléme fi Fatou o ɗo, konto on probléme naɓi Mariam Touré. E vraiment ko min nata to jama o, surtout enen ɓe waɗa ɓe vidéo ji, sabu vie, sabu andede, sabu abonné woto naade e piiji go. E so wayi. Donc, deuxièmement, mi pose an ɗon question goto ko tawata o frère jo ɗo, o frère jo, ɗumani ɗo ɗo, filme ɗo ɗo, interview Fatou on, filme mo landi mo question ji gon ɗumaji no ton, ko on ko tawata woni responsable ɗi piiji ɗo fof. Hande hanko tawata Mariam Touré porte plainte contre makko, fi gendarme yalti nder ton, han kanko tigi o yalti, o inni kanko vidéo ji ɗo waɗi ɗum ko page makko fof ko fenande. Ala noon ko ɓuri sattude enen ɓe waɗa ɓe vidéo ji, so na a waɗu hunde, ko tawata an tigi waɗande ko diñigirgol ngol jokkuɗa, ko fenande jokkuɗa. So on tigi porte plainte hoore ɗum, yehi justifié ko, Inna ko mi waɗi kon ko page an fof, ko mi ƴawni kon fof, ko ni woniri ko fenaande, parce que ko ɓaa ko faux information, na faux information non. Est-ce que vous voyez? Wonaa faux information ji non. Ko tawata ko heen jiɗi on waɗde ɗi piiji. Annden ko no waɗten, c'est très important. Annden ko no waɗeten. Sabu anndeede e sabu vie e sabu piiji gon non to naade en, hanko tawata fii vie men on naata e mum quoi. C'est pas bien. E Fatou, c'est incroyable quoi. C'est incroyable quoi. Parce que ko neɗɗo mo wata haalande huunde, mais min ɗam sikkude hara e hanndande ko won ɗo, wona siga ɗi haalaaji ɗo besoin ni. Mi yii vidéo no circule hanki, wondema mo arti mo jeejude e fii yo waaw yillitagol. Donc, ɗum ɗon fof min na problème on, c'est très clair. E a waajoto timmuɗo, parce que min, en vrai dit, min nayi Fatou, wala ɗe haqqille ko tawata waawete, goɗɗo waawi mo waajaade quoi. Est-ce que vous voyez? Donc, ɗum manno ko mi wiyata on ɗo, e force à toi, Madame Touré, kala ɓutti toon e fima. Quand même, min ko ɗum huunde woote marke minama. Kala hannde kadi, min naali ɓe alaa ɓen ɗo, kala jooɗiɗo Lagine ɗo, diñegiri. ONG ma o, portama plainte, yahon, laaɓon ɗon, sabu ɗon diñegirde e ONG ma o. C'est très important. Merci beaucoup. Que Dieu bénisse la Guinée, Lagine. Bye bye. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi annditine on tun golle jokkaɗe ɗen e oɗo centre ko Rukiya Dibre ka. Haray ka centre ga, kala haton jinɗo e ɗiɗo piiji, wano marɗo problème wano ko innete ko wano jinna, seytaane, ñanne, dabare, marɗo problème wano fii jiidi, marɗo problème wano hella ka sonnaaɓe fii wano règle ɗi no tampinde mo, ma ɗum hella wano faiblesse sexuelle no tampinde mo, ma ɗum hémorroïde, so tigi no mari problème wano ko innete ko mbile, hara o tigi hulay, yaway seytingol, hoyɗe e koyɗi hulɓiniiɗi, mo mari blocage ka golle makko. Mi anndintina on kadi meɗen mari centre kadi wonɗo e Sénégal, ka ɓe nata ɗon croisement Niaga. Mi acca ɗon numéro ji ɗin, kala faalaaɗo humpitaade ɓuri ni, haray o tigi nodday ka numéro ji ɗon.